Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moniro ɓindu jayndeli moɗon no dañirton ɗum subaka foof amin dañi weltare kadi huccide e moɗon oɗo subaka alhamis ro bindu jaynde e ko ganduɗa woni gueɗe rendo foof mon dañ ɗum noon ko wiide on tan bisimilla ko bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonne banu gorko Amadou Moussa bisimilla ma debbo pullo jawale ma ba ko jawale no mbaɗɗa jambolo jawale mon yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e caggal leydi kala on calminama e indol manama e jettode on ñaganama Allah moƴƴere Aissata Ndiaye kona ɗum ko noon mato en garat e ko yewiti ko ɓuuri mantinade e roɓiɗo jaydeji hande noon ene wayno ko yewti ko e gueɗe troisiéme mandat ha hande ne jokki yarde ata e ɗo nder leydi men Sénégal ko noonne kadi e wayno teskare nder landa PDS ko noonne kadi e toon to Casamance wonko ɓuuri cuutani hen hani e qualification historique baroteɗogal leydi men Sénégal nde ƴettaki duuɓi sappo e jeeɗiɗi ko noon ɓe toon to président noon tigui troisiéme mandat woni wiyoɓe ko faux débat wadde en puɗɗorto e vox populi tigui nden jayde tigui puɗɗortene oɗo subaka hannde ɗum noon ko pouvoir kamin opposition oɗo saaha tan mone mabɓe kala ina tan watti hakkille muɗum e toɓɓere wotere woni toɓɓere ha joni mandat tataɓo cikkaro wonde mawɗo leydi ndi ma ƴamtu lefol lawol tatogol ɗum saabi noon ɗum kam wonde ko piège du troisiéme mandat saabi noon jayde wi ina wayno caɗele ɓiɓɓe leydi ndi kañumen joni no kettina caggal Sud Quotidien nden ɗon jayde arti koye Konngudi Seydou Gueye o holiti wonde noon kala kay ko ganduɗa ko woni mbiyen jabɓuɗo diidol ko fati e banggue walla jawtuɗo diidol to banggue communication gouvernement o ina wayno tan ma kuulal tigui meme ɗum saabi noon kanko Seydou Gueye o rentini kala mo ganduɗa o kay nana e nder landa APR yo rento ko yewti koye oɗo débat biteɗo ha joni troisiéme mandat so tawi a namdama aya anduno jaɓɓuri Walf Quotidien nden ɗon jayde wayno ko e ha joni nder landa APR arti ko fati e banggue tokkirgol carte e nden ɗon mbiyen on ɗon landa tigui holitama wonde tan ɓeɓe ganduɗa ko wonnoɓe tigui yesso kañumen ketti caggal Mbaye Diagne Youssou Touré Mor Ngom ɓeɗon kala oɗo saaha holitama wonde ko kay kettina caggal ko yewti ko e landa biteɗo APR Quotidien Le Quotidien nden ɗon jayde arti koye kesɗitingol ko yewti koye gueɗe landa parti démocratique sénégalais woni PDS ɗum ɗon noon jayde winde ɗo subaka hannde ko waɗa tan joni o nana jokki wayloji muɗum woni wadda continue son soppi e wiide jayde oɗo subaka hannde Cheikh Tidiane Seck wondude e Abdoul Aziz Diop kañumen kay koko diwa oɗo saaha Lamine Ba kañum suuɓa e gardigu gomo witegu FNLC Les Échos nden jayde koye on ɗon fannu arti ko yewti koye gueɗe parti démocratique sénégalais ɗum ɗon noon jayde wi ko caggal tan nde ɓe mbiya ɓe mbaɗi démissionné woni kay o ganduɗa ko Cheikh Seck wondude Aziz Diop kamɓe kala ɓe jetti o saaha konngudi mawɗo leydi ndi wiidemaɓe noon kamɓe ɓe meeɗani tigui wadde démissionné nder landa PDS ko nonne kadi ɓe piɓani tigui ha joni wadde démissionné ko way wonde fof kam haɗata le babdi soppi Abdoulaye Wade nde wayno suɓima Lamine Ba e Salif Sagna monemaɓe kala ene jogui poste mo kippi e nder landa biteɗo ha joni hono PDS kono ɗum ko noon toon to Casamance ne tawe hen oɗo wiyete ko Jean-Claude Moye ko spécialiste to banggue crise casamançaise ɗo e leydi men Sénégal o holliti wonde tan ene wayno politique mawɗo leydi ndi ene jiiɓi walla mbiyen waɗi ko kele ɗiɗi toon to diwan ko Casamance Dakar Times ko ɗon tigui nden jayde kadi ko hen tigui nayori ko yewti koye gueɗe toon to Casamance rébellion mana feññitere e on ɗon diwan tigui banggue worɓe leydi men Sénégal mouvement MFDC no jayde wiri koko tan gayni ha laaɓi ceerno nde jogui koye Konngudi hono goto e wonnoɓe tigui ha joni fanniyanke walla mbiyen mawɗo ko yewti ko e on ɗon groupe mbiyen hono abbé Augustin Diamakhoune Senghor e wiide makko noon ko on ɗon mouvement natti tigui jogade dalde nde joguino e saaha tigui mo tinno ko nonne kadi guila e terɗe muɗum hani e gollal muɗum o tengtini ɗum kadi hay rewɓe ina wayno natti tigui gollanade on ɗon mouvement biteɗo MFDC Libération nden jayde no wayno arti koko yewti ko e haɗide walla mbiyen e yamirore nde laamu leydi men Sénégal yamiri ko fati e banggue Excaf Télécom gam joni o kay ko fati e banggue basculement fewde e numérique oɗo saaha noon tan wone tan ko juuɗe jamɗi lombi hakkude Excaf Télécom e laamu leydi men Sénégal ko yewti ko e basculement vers le numérique
Jainde Soleil nden ɗon jayde ino wayno are ko yewti ko e qualification historique ko yewti ko e baloteɗugal leydi men Sénégal to hoose ɗe ƴettaki ɗe duuɓi sappo e jeeɗiɗi o saaha tawteɗe toon to ɗo Brésil ɗum tamno wonde ko Sénégal fooli hanki labtungal hono Pays-Bas loggi tati e loggol gotol ɗum saabi noon baroɗe jawti e dawol wiyetengal 8e de finale ha joni jayde coftal balle stade ko ɗon guddirten robiɗo men jayde jewɗo subaka hannde jayde stade ko mondial U17 dola Pays-Bas ne wayno tan ko Sénégal tigi labtiɓe labtugal tati e goo ɗum ɗon noon hollitama tan ko Pape Mactar Sarr waɗi kay gueɗe mantiɗiɗe ngal ɗon pottiral caggal nde o kay waɗi ko yewti ko e mbiyen loggi ɗiɗi woni doublé ko noon kadi e passe décisive wiide jayde ɗum ɗon noon ɓe kuli tan wonde ko équipe mo ganduɗa o kay mantiniɗo woni e wadde gueɗe mantiɗiɗe toon to Brésil kono ɗum ko noon mo ganduɗa ko Sadio Mané nde ɗo tan ujunnaji ɗe sappo e jeenayyi ko hitande makko e wiide jayde saabu kay ko fate banggue suɓedemo wondemo peto mantiniɗo ɗo e Afrique ko noon kadi e ballon d'or ko fate banggue BBC Afrique e ko fayi arde ne ɗamina kanko jogori ɗum ƴettude kono ɗum ko kadi hono conférence de presse mo ganduɗa ko Aliou Cissé ina tawe tigui e jayde wittede stade gasi halaɓe gasi haalaɓe ceer Amadou wadde noon en garate gueɗe rendo noon Amadou hande ko tribunal mo Pikinto yeehi toon noon mataw ko suka mo ganduɗa dañi ko duuɓi sappo e jeeɗiɗi kanko noon takki bammo ko viol bammo ko ganduɗa bammo ko jibinɗomo ɗum noon woni kanko oɗon suka yummo koye bammo ko noon ɗo joni gondani mataw tan koɓe serɓe ɓooyi seeɗa ɗum ɗon noon kanko oɗo suka o wi ko baaba o wonde makko ɗum noon tan tottimo ko ɗum ko ganduɗa woni kosam o yari nden noon woni o natti andude ɗo woni hande o ummi mataw tan won ko tine ɓandu makko o less reedu makko woni musde ɗum noon o yeehi o haalnoyi tan bindanmoɓe gondo e nder galle o kono kadi e mawni ko debbo e mawni ko gorko nden noon ɓe kalde yummoɓe ɗum noon nawa e lawol ɗum noon Amadou ɓe ganduɗa heeɗe banggal tan lawol walla mbiyen avocat ɓe ganduɗa goni ke bammo ko ɓe mbi ko way noon kamɓe ɓe cikki tan ko yummo wonde tikkere mataw guila ɓe ceeri ha joni tan kañum woppitani walla tan ceergal ngal welani ɗum ha ɗum saabi kanko o wi ɓiɗɗo o yo takku baaba ko wayni kono kadi won ko ɓawlata hen sabu ɓe mbi ko nde ɓe mbaɗi test ɓe ƴeewi cukalel ngel jeenayi lewru nde août ɓe tawi ko tan mbomri o wonno kono kadi ɓe gaddi kadi goɗɗo kayit kollirowo cukalel ngel wona mbomri koko hepta ɗum noon foof woni ko ganduɗa jiiɓima toon e tribunal o kono tan ñawore nde walla mbiyen verdict o tottete ko 5 lewru novembre so Allah jaaɓi effectivement ne herƴi sabu kala ko faya e jamma en tout cas nana e muɗum ko haala pular mbini nde tawno gueɗe ɗe fof ne mbawi wonde so tawi ko yummiraɗo tekkirowndi par exemple ko wiyete hono kumonte ene wawi wonde sabu hande ala foof ko ronki manam ko ronki yeede ha tengti noon hedditi ka yaani walla kam ko ganduɗa ko fotade wiyeede wodani sabu kala ko cikkuɗa e banggue gonka bani adama en kala ko cikkuɗa to banggue bondigu e gueɗe kayitaji Allah foof ina tawi e nder galleji ɗi hande o ene wawi kadi aussi taw ko jinnaɗo gorko mo ganduɗa timmani kadi aussi ha joni waɗi ɗum faade no woni gueɗe ran e juuɗe lawol kadi aussi acce o waɗa ko yewti koye gueɗe muɗum kono kam en tout cas ko hunde wonde kayisaji sabu ɗo jomum wiyete heɓtama ha soyima walla waɗama ko wiyete ko yarnama hunde ha ronki andude hol kañum waɗama yode gueɗe kadi duttama kadi wiyama kadi waɗama testama ko moɓiri en tout cas ene heewi haalluji tan ene kadi no fewi noon tigui Amadou ne hawni ina herƴi mataw tan lawol kam ma andu ko woni nder ko foof sabu o wi ko bammo ko ɓuuri hitande ine arno ine membitomo e ko way noon joni noon namdal ngal woni holko saaɓi no haaliri ni o haalani guila ndiyen bammo ko wonko waddanno e makko ɗum ɗon fo Amadou ina hawni kono sen gummima e gueɗe rendo noon en garate goɗɗum ko ganduɗa woni pindi dental fulɓe noon Amadou mataw tan kañumne ko site web walla mbiyen ko to aɗa wawi tawde ɗum e ɗo ɗo ganduɗa kañum woni Google kala ko ganduɗa ine kewa e nder galle o tan
so jehi toon mon mbawi heptude ɗum toon kadi kala ko jebɗonoɗon mbawi yeptude ɗum toon kono kadi e goɗɗi ganda ine arana mon e ɗon ɗo ganda kañum woni piindi dental fulɓe ɗum foof noon Amadou ko yidde tan daranade banggal ɗemgal pulago kono kadi daranade fulɓe aduna o foof no mbiyani ko noon ene holliri tan wonde galle o artiɓe namani jooɗaki nama dari jamma e ñalawma pour kadi aussi hokkude yimɓeɓe ko cohli ko e banggue ko ngarano hanki ko nonno e ɗemde goɗɗe ɗemde ganduɗa nana paama hen saaji kadi nana mbasa famde hande o noon wiide ene laɓɓina gueɗe kala e ɗemgal neni walla won ɗemgal pular to banggue ayawo woni image ko noon kadi to banggue kerki woni radio fof soɓe jeehi no mbiɗani to banggue Google mbawi wadde ɓe tappa ko wiyete ko wono piindi dental fulɓe e on tuma maɓe jii kono article one toon ko waɗa ɗo hen ko ɓenno hay ko waɗa kadi nana feeñi e on tuma mbawi hen heɗade kono kadi aɓe mbawi kadi ha joni darde ɗum sabu tan ala ko woni darde e galle o so wona weltinde fulɓe wonɓe e nder ha e caggal ko noon tigi ene waɗi fayida Amadou ko wiide tan neɗɗo nanganta hoore maɗan ñande fof wiye neɗɗo ko neɗɗo woni bandum kono kadi ine heewi wiyede kadi fulɓe mo aɗani ayi majjiri kam neɗɗo ko bandum neɗɗo ko bandum olofeɓe serraɓe fof ko ƴetti ɗum ɗo meɗen terme oɗon konngol ngol ɗon woni neɗɗo ko bandum wadde noon onon bandiraɓe fulɓe ɓe onon mbawi nangande fulɓe hono on ɗum ko ganda woni koko adda pour fulɓe tan mbawi nangude hen yaara yeeso wadde noon fulɓe foof amini he caggal moɗon min gardini on ƴeewon tan no mbaɗirɗon ɗum ha galle o ɓuura yaade yeeso Allahu lamdo jaaɓi ɗum wonno komin gaddannomo nder Bindu Jayndeli moɗon ko tottude mon tan aadi altine so Allahu lamdo jaaɓi Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussa Anne e Ndaye Fatou Massaly e banggal caméra o